Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Ara inna denko Abdallah Balde, directeur de publication au site madeinguinematin.com. Ara ko andin tingolon iti nyande sapo e joyi out buy ala e wawde out de site wan woyrino. Haray himo edda en anda non ko hombo deddimo ko dum wadi si meden tori jama on fo kala wo do visite de site yo hutor ko wiete VPN ma dum lien reporter sans frontières ino moddi ko wiete site miroir hatuma restriction yi din itta hiden yeli yo Allah newnan en no dum don iwra haraneba meden tori on kadi on watto e hore amen e fi jipirno dum don iwra fi hondum site guiné matengo wana ella haye hunde woni ko webitana hino wadi ko woni sabu dum do wana journaliste jo mabbe bonni wana site woni ko bonni aray dum do wada ton e hore amen aray iden weltani jama on iden weltani dendangal journaliste be surtout non syndicat professionnel de la presse privée et kala watti be hore mabbe fi ye jogondir wallindiren no guiné matin et presse guinéen on fo wonira libre parce que ko dum do woni préoccupation mede ko kono journaliste be wonira indépendant organe de presse di wonira indépendant fi waaw gol tambita gol ko wiyete état de droit et démocratie quand elle est de mes dents, on a tiré hacké. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.